bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen hande tigui ha mbawɗen jottade ɗo kono noon kadi en jetti jinnaɓe men en jetti seramɓe meɗen en jetti hilifaɓe men diine ganduɗa woni renɓe en e diine e l'islam hande noon en garti ɗo kadi jottade e plateau men Pindi TV gam huccodirde e bandiraɓe waddude munen kala ko wowno waddude munen e kala e saaha haɗo gandi émission men pinal hanki e hande holko addi noon pinal hanki e hande addini on ganduɗa ko handi addini on ko yoodi addini on ko yubbi addini on pinal men hanki addini en kadi hande pinal meɗen hande ɗum noon eɗen jaada e bandiraɓe men sehilaɓe men ɓe ganduɗa ɓe gowtuɗon yitude ɗo mo gowtuɗon yiide ɗo ayaw muɗum tigui ɗo e nder Pindi TV gorko ceniɗo baɗowo ɗo tigui golle labɗe kono gaddowo ɗo yewtere muɗum gueral ngal ɗum noon so holko holon mbiyaɗo wiya ko Aliou Kanté gorko mo ndendori e kaƴel ko on tigui hande jodiɗen ɗo ene noon Aliou Kanté min calminima min juurimama min mbima bisimilla ma e plateau men mbaɗimba bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw habdere Pindi TV Tidiane Yaltou Sar mbaɗimba hande e yewtere men pine hanki e hande pinal men hanki e pinal men hande noon ɓayde a bismami ɗo e plateau e yewtere nde ganduɗa eɗen kucciti e bandiraɓe fof eɗen jogui softede gam haaldude mabɓe pinal men hanki e pinal men hande Tidiane Yaltou mi ruttima konngol aɗa tiiɗi aɗa dadi mbottidi mbo dadi no hanki wayanno e jeereji men no hanki wayanno e booye men no hanki wayanno e dingre men walla no hanki wayanno e mawɓe jokkere hen ɗam gonɗam hande hakkude mabɓe ni ha yetti ñalawma hande o wonti boowal no baba mal jimowo goto heewiri ni niiɗi hanki koye nder galle kono niiɗi hande koye nder mbedda tigui ne laaɓi tigui on kettima Aliou Kanté ko haali ko ɗum noon hande o wi yewtere nde ɓuɓata ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV nde yewtere hande koye onon min baddata ɗum namde e jaabule koye moɗon min cohli jaabule ɗi gati hande min gaddani on ko pinal hanki e pinal hande ko noon tigui yewtere nde wiyete hande nde notima inde mayre holko gadduɗen hande en gaddi jombajo mo ganduɗa ko pinal men hanki on daari o jombajo ko o tigui hande woni mo gadduɗen mo woni mo pinal men hanki on daari o jombajo ko o tigui woni hande mo gadduɗen ko pinal men hande Aliou Kanté pinal men hanki e pinal men hande Aliou Kanté holno jiruɗa ɗum e pinal men hanki so tawi Tidiane Yaltou mboɗo haala mboɗo jogui ɗum softede sibo pinal men hanki ngal ko pinal ñantangal pinal ñantangal noon so tawi kala ko ñanti ko ma heewi rendine ko heewi so rendinama caggal ko feeñi ko wiye ñantugal ngal feeñi pinal men hanki to banggue jomajo ko adide emo naata galle joom galle makko guilde no fuɗɗoto yodde est ce que jomajo hanki o ɓamata sinkade walla o ɓamata ngarɗude ko guila nde goggo makko woni miñum bam makko walla mawnum bam makko nde jogui ɓiɗɗo gorko yiiɓi ɓi banum gorko yiɗani ɗum kamɓe jinnaɓe ɗiɗo guilne ɓe kaldanno ɗum addanno pinal hanki ngal ne yoori ene garɗi guila nden jomajo fuɗɗoto ngarɗude fuɗɗoto yodde fuɗɗoto welde yiide caggal nde jinnaɓe kaldi ha gayni ha nanodiri nde dokkodiri noon ko ɗon hankkadi golle ɗe goni golle yon sukaɓe gasi golle mawɓe gasi heddima golle sukaɓe ɗum waɗi hanki e kala nde jiiɗa jombajo pottuɗa e makko e dow lawol suwat a salmimo e nder jombo makko walla suwat a ara e nder yangue makko ma sa naati galle o jarani kaɗa namɗo hol jomajo sibo won cinkal walla won ñarugal won ñantugal baɗangal e jomajo o so guitima pote makko tan hayso wona an resima aɗa andi kanko oɗo woni jomajo ɗum waɗi e haalolaji mboɗo heewi wiide so tawi aɗa yeeye mbaddi wata ya yangue wonno ñen yangue faɗɗi ko jomajo garɗo fof namdoto ko jomajo kono hande jomajo minen yodi Tidiane Yaltou est ce que ko noon tigui Aliou Kanté fawnam ɗon feɗenduma seeɗa garten e ko puɗɗiɗa haalde koko ɗon gartanmi koye teddugal gorguilaɗo ngal puɗɗiɗa ngal nde won noon hanki ko gorguilaɗo en beltinima Rougui Sall Sérika Abou mo hetti en no feewi nde won noon hanki ƴamal fuɗɗodirte koye gorguilaɗo ganduɗa haaldete hokkudire yetto babiraɓe dokka yummiraɓe dokka so paari ɓiɗɗo haalne wiye ande a hokkama ɓi gogoma malla ɓi kawma beele hande ɗum ne lutti Aliou Kanté wonta haalama kono moƴƴita haalama wonɗo ɗum heddi kono wonɗo ɗum gasi haalani wonɗo ɗum heddi wonɗo jinnaɓe keddi kalda nanodir dokka ɓiyum ɗum waɗi yoga e galleji ha hande ɗin galleji goni partiɗi wonno debbo ala totti ɗum gueɗal ala totti ɗum gueɗal ko yo jogo haqqille mofta aduna o sa nehi ɓiɗɗo gorko goto
neeɗa ko neɗɗo gooto sa nehi ɓiɗɗo debbo gooto neeɗa ko aduna onon ɓiɗɗo debbo yañet leñol ɗum waɗi mawɓe hanki so kaldi ha nodiri so nokkodiri jomajo tan jomajo o ene haasi jooɗoyo o jooɗoyaki toon pour joom galle makko resɗomo o jooɗoyaki toon esiko mo tawi toon o jooɗoyaki toon ƴeekiraɓe makko ɓe tawi toon ɓe o jooɗori toon ko jinnaɗo makko bayninɗomo ga won konngol ngol yobnimo sa yeehi tawɗa toon ko ɓiɓe bamma en sa yeehi tawɗa toon ko fasiraɓe ma kono sa yeehi tawɗa toon ko nene ma tawɗa toon ko bamma tawɗa toon ko bane gorko ɗum joƴintamo e galle o kono so tawi debbo yomnama konngol komo jiiɗa o jiɗɗa o ko on tan joguiɗa gorko yomnama konngol andu mo jiɗɗa mo ndesɗa o ko on tan ndesɗa ɗum woni hanki galleji ɗi hande ɗo fuuta men sa yeehi toon tawa e nder galle debbo mo halfe laabi tati ko yontande woni fiɗɗitade en selo ko nde ɓiye wawade halfude goo jinnaɓe ma kalfete kañumen cuɓontoma mo jiiɗi dokkuma wonno guesa leydi moƴƴiri koni moƴƴi ko foof sa waɗat hen awdi moƴƴiri a soñata leydi moƴƴiri noon ko awdi moƴƴiri moƴƴiri hen mum debbo moƴƴi noon yaltata koye nder ɓesgu moƴƴuru koye debbo jamnoɗo halfede hanki on jibinta ɓiɗɗo halfe caggal jinnama ko kalfima so jibini ɓiyi ko alay saago halfamo so debbo sooda ko gorko armin arde ñantugal heraw ma jalten kalifandi alay saago ɓiyi ko halfamo so ɓiɓɓe makko kalfima haw gasi oɗon saaha so jootima ɓiɓɓe makko so tawi gaddoyi kañumen ɓiɓɓe makko rewɓe ndesuyama o halfi esiw hen ɓiɓɓe makko worɓe so tawi ndesi o halfi esiw hen so wawa dañi ɗiɗo kalfani tati garɗugal jomaji makko wawa yodde kono woyo jombawo hanki e comci goobaji hay sinno ko salkulleɓe gaddi goobu e nder Fuuta ha yomaɓe mbatti ñantorade kono woyode guitema portata e jombaji baɗɗo comci goobaji baɗon no ɗiɗo comci ni kono woyode fawɗon feɗenduma Aliou Kanté nde wonnon ko kalɗa ɗo ko holko siftinimi baba Mamadou Sarr o tuɗɗima leppi leydi kono leppi leydi tuɗɗaki teddugal makko nde wonnon holko haalanno kam o wi Aliou Kanté o wi so tawi aɗa yiilo debbo saɗa resa ɓi dasaɗo ko kalɗa ɗo ko ngolɗon konngol yanti hen joni noon so tawi jombajo hokkirama ɗum hokkirama e needi hokkama e sunna e farille e dow ganduɗa netanade jinnaɓe mum kala ari naati ene naata hoɗorde enen ko ganduɗo ɗen jombaji sene naata hoɗorde Aliou Kanté jombajo waɗante ko heɓlo jombajo waɗante ko lenggi jombajo so waɗanama lenggi jombajo ganduɗa yontere hurde malla lewru kene yimane ganduɗa hande heɓoy galle joom gorko muɗum jombajo holko natiranno suudu jombajo hol comci ɗi natiranno suudu jombajo hol lotannoɓe jombajo ha nata suudu hol salliginannoɓe jombajo ha nata suudu en gacciri ɗon Aliou Kanté aran hen nder seeɗa aɗa andi ko tuggude e dingiral hayti jama neɗɗo feldete ko immimo jama faati dingiral kono kala ko immi dingiral fayi jama ko toon fandata tuggude e dingiral noon hayti jama lengi addi lengi e nder fulɓe ko tengtinde gueɗal l'islam ngal l'islam ne yamiri debbo ɓiɗɗo bamum gorko so ñaguima ɓiɗɗo bamum gorko ɓe dokkodiri teŋe dewgal timmi kono seedeji majjum ko ma nawe jama walla nawe nokku ɗo ceerno woni yimɓe tato walla nawe tawe janggo e jaam soɓe jiidama sette wodde cettiɗo dewgal mabɓe hunoma lengi noon jibini ɗum ko tengtinde kaari dokkama kaari yo en mbaɗa hirde jamma kala mo nanani ɗum so ari lengi namɗo hol lenganteɗo o ko kaari hokkama kaari ɗo suusa toɗɗade kam par ce que wajiɓe fof gotal jogui so mo toɗi tan gorko mum wiyata debbo mum wiyata ɗum gorko nawliri kaari hokkama kaari lengi ɗum addi lengi hankkadine tengtini ko l'islam wiyatno ko heddi ko to banggue lolgol jomaji lotanno ɗum hanki so mawɓe men ndendi caggal nde gawri ceeru ndi ɓeta ha gasi hirande saggina lotata jomaji ko joɗiɗo suudu lotata jomaji meeɗa suutade joɗiɗo suudu lotata jomaji komo meeɗa suutade joni noon ɗum watti hewde caɗele e leydi he wiyede o meeɗa suutade kam yo ar lodde jomaji on ɓawi irlade e leegal ɓawi ɗum keewi kono wiyete ko yo desaɗo yo ar loto jombajo caggal nde ronka mo meeɗa suutade nde ronka ƴeewe kam joɗiɗo suudu mum ɓen yo tawi baɗo no Aliou Kanté en e woɓɓe ndesa wiye goɗɗo biccam so tawi a tawtorama ka bomal manggal walla ka diwo nayejo wiye ya yaltu sunnu ya woɗɗo biccam so ndiyam kedde jomajo hen e maɗa oɗon saaha ene wawi wonde ko ɗum jibini noon ma to banggue tesko e mawɓe fuutankoɓe kono banggue longal ngal ko temtinde kadi salligi l'islam ɓayde ne yamiri so jombajo sen yaaha yo salligini neɗɗo nde o ara e aduna caggal nde nofru makko tukka noddinago ndu e wurna ne weltata aduna kasali ko noon maw heble joni no salligi o ko tengtinde adda e ma ko laaɓɗo ceniɗo adda e ma ko laaɓɗo ceniɗo won sirruji goɗɗi gonɗi nder ande hum haale hum ande hum deƴƴe hum ɗum addanno jomaji so naati so tawi lootimo walla sembimo walla salguinimo ko debbo mo meeɗa suurade walla debbo ngi nder suudu mum en teska e aada fuuta hanki so yiiɗi o joriyo
kono so tawi ko debbo baɗo no waɗi mais fawnam ɗon seeɗe filenduma Aliou Kanté ko ɗon tigui jaar hen ɗo debbo ganduɗa ɗo lotte ɗo so debbo lootama ha paari eɗen gandi ɓorninte ko daneji so ɓorninama daneji ganduɗa o nawe galle joom galle makko so yettima eɗen gandi ganduɗa ko esiraji makko jaɓɓotomo esigen jaɓɓotomo so esigen porte koyɗe makko o lelne e dow koyɗe esigen caggal guiƴiraɓe gaddu yimo caggal guiƴiraɓe worɓe gaddu yimo badde toon guiƴiraɓe rewɓe kañumen cortuma badnirden cornolel ha ɓe gaddimo so pandima galle o e hanki nde dimaɗi godi nde o waɗinte koye dimamo nde ha dimaɗi cetti watti wiyeede yo denɗi hombamo so fandima galle o denɗi hombamo taw isi ko jooɗi fotti koyɗe taw noon gawri ndimiri ceerni ene waɗa e laahe taw ko lahal horde wona lahal jamdi taw ɓurɗo horsindemo walla ɓadiɗomo ene huufi lahangal on ɗon saaha so tawi jowajo o yettima koyɗe isum wiye yo aflo koyɗe esiraɗo o fayi ɗon gawɗo yuppe makko on saaha noon fuɗon koɓe dijje mbi yo koori mali yo koori mali yo koori mali yo koori mali no addinoɓe yo koori mali yo koori mali no koori mali no gawri e kosam yo koori mali yo koori mali no ngaari e nagge mum wonko haalata yo koodi male kondi ko leydi moƴƴiri nimiri kala en ɗamina kala ko awa mum ma fuɗ ɗum woni kondi yo male kanko mo hokka o emo adana o yo Allah waɗ ɓe ɓe desniri yo ɓesnit ɗum woni sirlu kondi yo male yo kondi male yo no gawri e kosam ko tengtinde so tawi ɓe jibidini yo Allah suranɓe kataɓe gona nanodiriɓe wonno gawri e kosam aɗani kam meeɗa sippirde so rende lahal tan no meeɗi monte ko noon tigi Aliou Kanté gorko mo ndendori e kaadil gorko golle ma laabi mbiccar tigi saɗa namdo ganduɗo cosaan men hanki o ari hen ha no hannirta ni en ngari ganduɗa haɗo jombajo naata e galle ɗo lelto koyɗe esum ɗo noon hankidi ni jombajo eɗen gandi so naati galle damboto ko balɗe tati e nder suudu muɗum so yalte e nder suudu muɗum yaha dambitoyo so dambitima arta kadi dambito yontere nde yaha yontere yumma arta ko jombajo artirta yontere yumma galle esum jombajo ko artirta yontere yumma e galle esum caggal nde rutti galle jinɗa mum heblete so heblama ko adi foof ko ɓurtugal ngal addoto feeñde jombajo o on nani ɓurtugal ngal ko ɗum ɗo tigi woni ɓurtugal no yoga yimɓe pamirta ɓurtugal jombajo wiye ɓaadi ko koɗo e galle o omo hersa darde esiw hen guite ngasa ngas ɓaadi ko koɗo e galle he omo hersa darde fedde makko worde guite ngasa ngas ɓaadi ko koɗo e galle he omo hersa darde ƴeegoy hen guite ngasa ngas ɗum woni o waɗana ɓurtugal tellinmi e yeeso he ɗum woni o waɗana ɓurtugal o tellini arta yeeso he ɓurtugal ngal yorto ni woni o waɗana ɓurtugal sirlu ɓurtugal ngal ɓaadi ko koɗo e galle he omo jogui gacce ko jiyam tedɗomo immi o wawa darde he goto somo jogui ɓurtugal omo jogui fartange wujjude guite wawde darde yimɓeɓe tawi e galle ɓe aɗa andi ɗon ɗo kalɗa ɗon Aliou somo jogui ɓurtugal mbaɗo noon rugui sall so ala e galle he e yidde laaɓede so tawi yiiɗi yiide yeeso makko ma laaɓemo wiye ko yo yoppa yo addu muudo gawri walla adda muudo suunu walla adda ñedde kosam walla adda ɓirdugal hanki ko ɗum wonno hande goɗɗum jolti hen ɗum ne jeyno ko dalilu ko addi ɓurtugal e jomaji hanki joni wadde somi faami haalama firtugo Aliou Kanté saaha mo gonɗen o wadde ko wiyeteno gacce ko sa renaki koko ɓocciti hen ala ɓoccito ko tami junggo mum kono ko saamiɗiɗi he ɓoccite ɗum koko saamiɗiɗi eyyi aɗen gandi ko mi waɗan tan mi hollo on ganduɗa yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e daroɓe Ayaw Pindi TV ɗum ɗo kadi ganduɗa on ko namde e jaabule oɗon paada hen nde gaddoton namdi mon hen e jaabule mon hen tigui son jeeɓi ganduɗa vidéo o oɗon gandi ɗum ɗo ko ɓurtugal ɗum ɗo ko woni ɗo ɗo ko seedere woni ɗo en seedere ɗum ɗo ko dukkeje ɗum ɗo ko so tawi jombajo yalti so tawi a fotte jombajo e lawol ganda tigui mbawa sernude makko oɗo ko jombajo kono sa fotte min Tidiane yeto mbiɗa waɗi greffage am taw ko janggo hanki jaltumi e suudam a wawata wiide komi jombajo malla mi wona jombajo kono noon sa fotte hande fati tubbu ko fati tubbel tigui ɓornini ɗum ɗo ene debbo mo Barmacce ko kanko ɓornini ɗen ɗo hande ɗeɗo dukkeje on jii ɗum ɗo ko dukkeje woni ɗo dukkeje ɗe ko ñaaƴe dimi mbaɗa dow cakka ganduɗa reftude hen ka Aliou Kanté aɗan gandi cakka ha holko haalata cakka ka woni ɗo ko gowe ene ñaaƴe daneje ko cakka ndima kañum naƴi dimi wonata hanki so tawi jomajo yalti o waɗnama dukkeje hoɓɓe e maayo jaafumi addi dukkeje ko ñemtinde gubbol gubbol ɓuuri jogade dawla e nder maayo gubbol kala tawɗani ene tiimi anda ɗum ko woni ɗon so cubbal so tenko wolana cubbal noon ko nata woni ndiyam tenkowo koɗɗo e jeeri wona gawowo dukkeje ɗe ko ɗum ñemtinde ɓayde gubbol ne aaƴi wiye debbo yo waɗani dukkeje sibu ɗum debbo jibinaɗo foof ma tuufi
so dañani kange ham wadne gerte kono wona ɗum wonno anniye o wadne nofol gerte dukeje ɗe ko yo won debbo gaabɗo wona artu gante ñimtini ɗum hankkadin gaabdi ndine fooɗa ara hanki aadaji fuuta ɗum jibin dukkeje cakka nane o ndima ka so jomaji yalti waɗi ko cakka ha ka immota koye dande muɗum illa e gueɗe ɗiɗi gueɗe kadi ngel ko daña ɓiyu ko afu so debbo suwat ko gorko so tawi ko ɓiyi ko afa debbo o dañi cakka ha immo e dande nene makko haɓɓe e daldorde ɓiɗo debbo o ha ñande dañi duuɓi sappo e jeetati walla ha ñande rewni so tawi ko ɓiɗɗo gorko o dañi cakka ha immo e dande nene makko watte e dande ɓiɗɗo gorko o ha nde o naati nde sumni fof cakka ha itte ɗum fitti ko ñaaƴƴe ko dimi ɓay nene makko waɗi Allah suuri ɗum reeni ɗum jowajo e farhude ha dañi afa kankone o waɗa cakka ha haala renam suudama haw dañogo e duuɓi ɗum mawɓe en cifrono ko noon tigui on keɗima Aliou Kanté ko wi ko noon hay batte ala ko wattete hen ko cakka ka gummiɗen joni paataten koye ɗum ɗo oɗon aɗa andi Aliou Kanté on jii ɗum ɗo ko cokcoke wiyete enen haalpulare mbiɗi ɗum cokcoke jolfuɓe mbiɗa sikki mbi ɗum horom polle ko noon de rugui wona ɗum ɗo cakka rewko hen ka ɗum ɗo ko ñaaƴe ko ñaayre dim rew ñaaƴe dimi goni ɗo ɗum ɗo kadi wasi ko ɗum ɗo ko leɗɗe cekke ɗum ɗo no wiyete kadi Aliou Kanté walla men kadi ko gowe goni ɗo ko gowe cettaɗe nam ɗum sibu hawa jayi a wona gonga waɗana ko ɗum an ɗum ɗo ko gowe cettaɗe woni ɗo gowe cettaɗe e ñaaƴe dime ko ɗum tigui rendinaɗo ene oɗon gandi ɗum foof koko uuri ɗum foof ganduɗa koko uuri kala ɗo jomajo ganduɗa wirti hendu ndu yana yimɓe foof woni o waɗanama cokcoke ene waɗatno hay goɗɗum ene waɗe kette gadaraji gonoɗi hen ɗe ko ganduɗa ko nguru ngu lawjatano haalama ha wiye ceerno ɗo ngu waɗi leeɓi ɗo ngu ñolne taw ñolna koye nder cuuray ñolna koye nder lati ganduɗa fiile ha fiile wadde e leɗɗo alhambara eɗen gandi leɗɗo alhambara yaduno koye ganduɗa e jomajo joni noon jomajo so tawi o ɓornima ɗiɗon cakkaji fof kala ɗo wirte leegal he mi wiyani galle he leegal ngal kala ɗo wirti wiyete ko ƴeewe jombajo nana ya enen nde ko hendu jombaji yannata e meɗen ndeha noon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe jombo hanki Aliou Kanté ko hunde walde fayida won sirlu gonɗo hen taw wona wirtade jombaji o tan wiye jombaji rewi hen to banggue uurete e kala neɗɗo mo jiiɗa en jogui ko jaaɓi en jogui ko saali addante jomajo o wiyede yo duumo e ko uuri ko beele ko yo toppir suudu makko sibu so duumimi cakkaji ɓooye dande makko kanko hoore makko ala hendu welorol sowona hendu ko uuri ko ɗum tagui so tawi hendu duumi makko hankkadi so naati suudu makko o yiyata o nanta ala ko yiyata nanta sona o fewni suudu makko beele joom galle makko mo hokka o soit ko dawɗo guese soit ko jaaɗo banggoto so arti taw omo jogui ɗama moye kam ko ɓerde mum muusi ko foof hendu ureteri ene aaɓi so jaɓɓimama ma foof ma dañ jam mbawa jooɗade mbawa no kaldirɗa e mum ɗum ne jeeyano dariru debbo o haɓanede cakkaji ɓurɗi wono min hawa ndiaye wani kam ɗum e goɗɗum ɗum ko uuri ko waɗe e leɗɗe e goyɗe waɗe e loonde hanki nde mabowi mahanno loonde ɓuuɓde e taw kala nde mo yara o yarata koye loon ɓumde he eyyi ko ɗon tigui men garti ɗon e Aliou Kanté ɗo jombaji so ganduɗa so arti ɗo joni jaranoɗen ɗo so arti o artirta ko yumma ko ganduɗa ene unanimo condi taw ko gawri sottadi ha laaɓi ha wiccar o artirandi galle o artira gowe o artira ganduɗa ɗaɗi gurɗi ɗum waɗete koye nder londe o artira kadi ganduɗa kodde ɗum wiyete ko kodde debbo ladde so jomum ari o ñamata lacciri ha ko jamma o ñamata ñamiri ɗaggude ko ɗum ɗon tigui o ñamata ɗum tagui jomajo hanki waɗata heesal waɗata produit ɗo jiiɗa ɓandu mum foof ko ɓandu mum ne nooyi e ganduɗa ɓandu mum ne yaafi ƴaggata par ce que e dow gueɗe ɗe ñamata ɗe yarata ko ganduɗa koko uuri ñamata yarata ko gowe yarata ko ruyi ñamata ko ganduɗa ñamiri ndi ganduɗa ndi tekkani ñamiri ndi ñaaɗani ɗum ɗon foof koye jombaw min hanki yirte caggal ɗum noon Aliou Kanté nde gummiɗen e pinal men hanki payten koye pinal meɗen hande pinal men hande hol ɓorniɗen ɗum ko Aissata Diop tigui ko kanko tigui arani en hande e pinal men hande e rabbo makko marié danejo tal machallah joɗɗo Aliou Kanté e joɗɗo jippiro kadi ceerɗo kewɗo kalis ko ɗum tigui woni hande ko ɗum kadi woni hande pinal men hande holno jiiruɗa pinal men hande ngal e jo ala ko soofi ala hen ko yooli woni ala ko soofi ala ko yooli ko kawruɗa ko ɗum tan jiɗɗa ɗum tan jiiɗa hande yontande hande ana weeɓi sifade soit jomajo o soit pottaɗo e beddo o ko adi foof ɓe gadi firtude ko ƴamal ngal jinnaɓe natti jogade gueɗal e dewle
est ce que dum tagi hande diwi sukabe kewi wonno sukabe ndesdirta ko biida ho min ma non parce que mawbe jogon hono dewgal sukabe joni sukabe jogini koy munen dewgal munen be potti koy mbedda be potti koy whatsapp wala be potti koy facebook wala be potti koy youtube ko ton be pottoy joni ton be pottoyo ko resam buri hewri hen go ko pasam gasi go ko didi liñam gasi tati ko jaho nokku nangam dum so gasi don dewgal ngal jogi o dat bay non sukabe jogi dogal koy munen dum wadi roboji mare di jippide halis di lobbo saari be nawma ala hobi kam ala hobi mamam ala hobi gugam be nawma merci cer coono wuti jippido les tay so mo yah ma suule heed ciagal mako welno wonno ko ñimtina wuto borte ko nyalam goto so bortam nyalam goto wupitay o moftay o mantay o yebetay ko nyamira o yertay hande ko aduna kalis wodi wona aduna jombo wodi gonga go e ciagal de gorko naati yi su debbo e facebook walla yimo e whatsapp be jamudir be ngari dewgal mabbe wonta ko dewgal théâtre debbo yida lijidde hol bandum gorko si bomandi gorko so bandum en tini ko jeltin dum hen gorko yida andude hol bandum debbo parce que nani ko debbo tan yidi gulat so yi gala debbo wala andi fami debbo en waawi ye faddu wiya paddu ton debbo haqqil mum feccio jono kambe tan bi jogi dewgal mabbe dum woni hande dewgal sukabe wala dewgal yontande ko dewgal dow lawol non way ko non puccu molu togotuni en yaawi dogdo so diftima kono so yollo juuri tan ko hena fawanam don Aliou Kanté bele andi so tawi accidama hen tan ada waye haala no ganduda no almed waye ñomirni machallah ko Allah hokkuma dum ya judda hen ngaren tan e ganduda e kanko jambajo hande pinal men hande o koy makko hande ngare hen e robo makko joddo haali ganduda jamal ngal koy facebook je fof resam ko seram daftata hen en kaali ganduda jombajo ardirno lelnata koy koyde mun kandi en kaali hande bornitere dido Ali Kanté sa ƴeewi hande bornitere dido ko kayri buri webde ma biya hadi kadi ko kayri buri wadde tendugal o robbo mario ene dario ujunnaaji 60 en dario ujunnaaji 53 en dario ko buri famdude ujunnaaji 10 e te kadi wona dum tan kadi Ali Kanté hande robbo mario hande o robbo mario ko sakkelo arata jasnero arata ñowtol ngol ganduda taw ko 100 000 francs nan don tisi goddo aran anani baseji risdi ngaran jomun addante ko so basuji di jojjinama Aliou Kanté addante ko valise o jojjine jomun valise o tan bolo ene wayni dariade voleur taw ko 1 million pawdo taw hande koy ganduda koy nyalamo goto tan robboji robboji di gaddi gere tati leydi he e mo rewi robboji hankini hay goto wonta taw virvirde yumun wala bamu sum narta ko ladna ro kalis mijaade robboji ko bida ko dañ ha ngartirda robboji di ndewi hande hay goto tawtorta indi bi maf est-ce que awa sa resi on jombidima appartement odon jobo ko seeri son geltan do wolisaji mun do telnaado on certi il faut ƴeewoya goddum parce que kanko wonko yiruma sa reti wawde dum onati wawde wadde dem ko jidda ko jarnani mo wadde urantedi jarnani montudem jarnim ko yon moginum tobbi didi kalmi tobbe tata berde hay goto hankadini baadi roboji naati ciagal nde nattuda waw tawde wirwirde jinamal anati waw tawde anati wawde innude biye hankadini a wonta artu duwaw giduma ko ciagal leydi tan mayta ko ma daña sappo e joyi daña nogas moba ngara doga tawada terra aéroport kil machine nen don pharmacie nen don uru machine nen don est-ce que fof ƴeŋi juuli kala nde gimmiɗa e aéroport a yettima tan paɗon ko auto machine so gimi auto machine paɗon ko pharmacie so gimi pharmacie jo ñama hon kil machine onon keɗeri noppi moon daroɓe AYAW-PD TV ko Aliou Kanté haali ko tigui caggal nde gummiɗen e ɓornantedi Aliou Kanté eɗen gandi so basuji ɗi kaɓɓama ha paari waɗama auto suji ɗi gaari yimɓeɓe gami ñamele ɗe mbaɗama paari Aliou Kanté ganduɗen ɗon ko debbo so gayni no mbino den nani ni yo debbo ganni o nawete ko hay koyde esum mais beedo rewbe non hande be badanta hidu holto be nawete ko oto haccata be pay ko hotel pay ton bele debbo so tawi lelna kay koyde esum o ma ande esum ko dum kala mabbe poti Aliou Kanté bele so debbo lelna kay koyde esum ene ande esum anda bele debbo so jeehira mun gaddiyan dum ene ganduda jogo e jeehira mun respect dum ko de namde didi Aliou Kanté hettiyankoɓe hande wodi tan ko debbo e gorko ko père tan wodi ala miñiral la mawdal toi et moi
mois e 3 mois gasi ɗum tan woodi hay ɗum ko nde weli nde kono nde mbawɗa jogiɗa mbawka nde mbawɗa haɓɓude no feewi nde mbawɗa teftinade lelde nde nden kam ko antan makko so tawi ɗum a weltindima ɗum ɓoori on dewgal ngal ene ɗon kono natti won honma en tarto nayi on cawdimo par ce que ko yide nde heewi hankadi robboji ɗi ngari o anda esiw o anda ƴeekiw o anda mawno anda mi o andi tan ko an desɗo mo anda yummakko anda bammakko anda miñi anda mon ganduɗa ko kanko mo desɗa o joni noon hankadi ni ko hakkude mon on ɗiɗo wawa jibinde janggo ko leñol ngol walla ɗo jetton ɗo kene yeeɓiri on sibu ɗum ko potɗon koye mbedda on kollani hay goto mon hollani wonɗo immi hay goto mon hollani wonɗo jiide hay goto mon hollani wonɗo jeeɗa ɗo pottuɗon ɗo ɗon tan kaaɗi seeri way ko noon jonde ndiyam ilam e jonde ndiyam towni ko ɗon tigi Aliou Kanté fawɗon feɗenduma ganduɗa so tawino hokkino eɗen mbawi haalde ko ɓuri ɗum gati ko kalten ko hen eɗen gandi ene heewi gasata ɗum noon ɓayde ko ɗon ɗo tan e Pindi TV ganduɗa gonɗen min jokki ken jewte kewɗe taw ko ganduɗa ko Aliou Kanté e Tidianiatou Sarr tigui garta ɗo mbaɗa moon kadi jewte kewɗe hano hannirde eɗen jogui ko heewi ko kalɗen ɗum ɗo mbiɗa sikki Aliou Kanté ko probléme kalɗen ɗo ko ɗum tagui hande ceerɗe ɗe keewi ko ɗum tagui hande ɓiɓɓeɓe nekota kono poti nahrade ko probléme uji kewɗi hande ko ɗum addi probléme esirade e esum ko ɗum addi hakkude neɗɗo e ƴeewum probléme uji ɗi fof mbeɗa sikki ko ɗo ɗi tuggiri koto ƴamalto ha yetti cugaɗi ha yetti dambour ndu hayde kurtumbu toon no waɗi hankadi maboɓe sañannoɓe gurde natti sañde wayluɓe tafannoɓe natti safde si pawiɗa koye jomajo gasi koye jomajo pawiɗa jomajo natti ñantade watti yaade kanko jeere soode hunde ko bonta ñalam goto gasa hankadi nde pinal ngal jogormade de waɗa jogori no worta hay gueɗe ɗe ganduɗa ko leñol ngol halfuno ɗum nawori gacce men nawori teddungal ala ko nawi ɗum so wona hono ɗeɗo ñamtude hande ko wasi yaade ma en gartoy e yewtere nde taw ko yewtere yaanji taw eɗen mbaɗi eɗen pecci ɗum doge ko faati e jombo ɗum noon kono mbiruɗanima arta konngol yeeso maɗa ko waynade bandiraɓe so tawi wonko Allah ne ñaaɗi eɗen ñaagui yafoy kono eɗen ñaagui yeeɓiyanko Pindi TV yoɓe tinno so tawi wonkoɓe jogui balle mabɓe e ndeɗo yewtere yoɓe bindu soɓe naati yoɓe kaala yoɓe mbasiyo yoɓe bindu ɓe kaala hen ganduɗa tawi won kalɗen kadi ene ñaaɗe noppi mabɓe eɗen ñaagui ɓe yafoy eɗen ñaagui ɓe yafoy noon tigui ko baɗɗiɗo yanata Aliou Kanté ko kaalowo Foudiouto eɗen gandi bandiraɓe foof ne ketti en Hamay Gaye toon to Canada sinno ko sago mum hande taw no huufi jamajo ko noon tigui Harouna Balade ɓiyam Sidi Niang Sidi Demba Cingal toon to Mbour kamɓe foof haaɓe ketti Pindi TV haaɓe daara ɗum no feewi ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe gummoɗen tan ƴeewen yombayɓeɓe ɓe daro ɓe kollira ganduɗa baɗɗo robbo Mario Aliou Kanté yo o hollira on di ɓurtugal ngal koko yowa ɓurtugal ngal nani ɓurtugal ngal nani eɗen mbawi kadi waddandani jiyan kadi cedre nde ko noon tigui hande yewtere mon yewtere men yewtere pinal hanki e hande ko ɗon tigui ganduɗa mbaynortoɗen min gartu kadi inchallah taw ko Tidianiatou Sarr e Aliou Kanté kono ndornaɓen jeeɓa haala Hawa Ndiaye nden ɗorne Aliou Kanté ɗum ɗo noon o wima ko film ya yaafu min hen émission woni ɗo ya yaafu min hen kono mbeɗa andi hande Aliou Kanté Sarr nahi waɗɓe gotal ngal so jii ɗum ɗo hande Sarr nahi ɓe mbaɗat deuxiéme surtout ma jomajo hande mo ñaaƴi ɗum noon jawɓe jaafuɗe min tan hen ɗum ɗo min garno tan ko hollirde min garani yo yaaj ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko weeli yonata ko Tidianiatou Sarr debbo mo horndolde Sary Niang paliɓe Boubou Diéry heɗorango e monolago hersi Allah yiyedeɓe ko on tigui arno yewtude moɗon e Aliou Kanté gorko mo ndendori kaƴel e Faty Thioub ko on tigui wonanno en jombajo ganni ko Aissata Diop kañum tigui wonanno en hande jomajo pinal men hande ɗum noon hennoɓe to banggue kabirde to ko Thiat Walo Ndeye Fatou Massile ene wonde Mati ko